hittinde fii mum ɓen. Tagoore ko o halfini kon leydi ndin ɗoo, yo wurtu leydi ndin ɗoo, wurtira diina e nunɗal e gollugol ko moƴƴi. En jarnii mo, en torii mo yo jaɓan en dewe ɗen fuu, o yaafo en kalfireeji men ɗin, o waɗa en malaaɓe. O ɓeydani en moƴƴere kadi, o waɗi en fof koɗoyagol mo, o wi'i ko nonde ñande Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam tabiti e maaku maɓɓe wonde fokkutuɓe hajjuɓe, fokkutuɓe waɗugol umra, ɓee ɗon ko hoɓɓe Allah, ko délégation immiiɓe yahugol fii juureegol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala o tagay no o faalira wo, o suɓoo kadi e nder ko o tagi kon, o ɓurna goɗɗum e hoore goɗɗum. Lebbi ɗin, mo ɓurni goɗɗi e hoore goɗɗi. Suumayee no ɓuri wano juldaandu en. Lebbi hormorteeɗi ɗin, ɗum ko sabbodu donkin e donki, e jombentu, e raajib, ɗum no ɓuri luttuɗi ɗin kadi. Ñalormaaji ɗin kadi mo ɓurni ñande juma, no ɓuri balɗe luttuɗe, ñande arafa, no ɓuri balɗe luttuɗe ɗen. Ko noon ka nokkuuli kadi mo ɓurni Makka e Madina, Mina e Arafa, Muzdalifa, no ɓuri e nokkeeli luttuɗi. Ka juulirɗe no ɓuri ka marchéji. Wano noon ka yimɓe kadi, mo ɓurɗinɗinni, ka malaykaaɓe kadi mo suɓii toon woɓɓe. Haray hiɗen yetti mo, ɗen annditani mo ɗii moƴƴereeji makko, ɗen haani jarnude mo, moƴƴino mo. Si ɗum noon feƴƴii, haray yo on weltana, hiɗon jarna on fokku e mooɗon. Woni ko seeniiɓe winndi hoore muuɗum, woni ko seeniiɓe winndi siɓɓe muuɗum, maa mawɓe muuɗum. Ɓay ko ɗum heewi kon yahooɓe hajju ɓen, ko imma wawɗo waɗande hoore mum, winnda hoore mum. Woɓɓe goo ko Allah watta barke e geɗalɓe ɓen, ɓe winnda on tigi. Woɓɓe ko siɓɓe on tigi, Allah yanña feere nden, yanña ɓernde nden, ɓe winnda on tigi. Woɓɓe ko weldiiɓe tun, haray fow e muuɗum, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Meɗen tori Allahu subhanahu wa taala, annuye ko anniɗen ɗoo, ko ka fokkutuɗen ɗoo, e ko fokkitanɗen kon, Allah waɗu neweende e muuɗum. Fotirna en satteendeeji ɗin fuu. O jaɓana en kadi. Ɓay sa nani no wi'ee hajju no jogii ɓural, ko si ngu jaɓaama goy. Si Allah jaɓii noon hajju, haray kado on no tiiɗi moƴƴi non. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Hajju ɗigguɗo on, o alaa njoddi so wonaa aljanna on. Jam tigi, yettude Allah. Yimɓe jam, alhamdulillah, na alaa noon. A jaaraama ɗo, iɗa jaɓana ngan to nani. Wallahi, yo Allah yoɓu ko moƴƴi. Torike Allah, yo Allah jaɓane sadaka ko waɗɗa ko, lontana ko ɓuri moƴƴude. Allah ɓeydu jawdi ma ndi, waɗa barke e mayri, waɗa ijaabe ma no ɓeynguure ma nden fof. Barakallah, jazakallah khairan. Barka nani. Meɗen woni, meɗen fof ko wiya hajjiyankoɓe ɓen ɗo kam. Ah, shukran. Aleykum salam, shukran. Yaafeede noon, oɗo ko haray Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Hajju ɗigguɗo on, hajju moƴƴuɗo on, hajju waɗiraaɗo no haana waɗireede non, woɗa haana ɗi woɗeede ɗin, alaa njoddi sina aljanna. No woodi ko julɗo ɗaɓɓi e moƴƴere haa hewti aljanna, itti e sikke ɓura, alaa. Wiyata ko aljanna ko ghayatul matlabat. Ko hattirde ko ɗaɓɓetee kon, ko yeletee kon, ko haa ɗon. Alaa toonin ɗon. Ko ɗum waɗi ɓay Nelaaɗo jeejiri oya naatugol aljanna. O tawi o wakkilaaki, Nelaaɗo fanki. Tawi alaa hannde kadi ko jeejiri. O wi, "Okku mo leggal tamaro ngal, hiɗa mari leggal tamaro ka aljanna." Oya inni mi wakkilaaki. Tawi ko ɗon hatti. Alaa ko jeejira goɗɗo tooñi. O maaki kadi, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu." Mo hajji, waɗi ko waɗetee kon e hajju mum, woɗike woɗeteeɗi ɗin, rentike renteteeɗi ɗin. O artay ñande o hewti ka makko, tawa o mara bakkaatu mum hay gootum, no wayi wa ñande yumma makko jibini. Ɗum ɗo alaa ko eɓɓindirtee ɗum ɗo. Fii noon yo ngu hajju, yo ngu wonu hara ko ɗum ɗo woni njoddi maggo. No hatonjini e piiji. Ara noon ɗum. Yo taw ndi jawdi ndi finansuɗaa, yaaruɗaa ngu hajju, waggol hajju ngu. E ko ñaamoyɗaa toon, ko yooɓiɗaa, ko sooduɗaa, neldaa ɗum. De A à Z, ka fuɗɗi haa ka hatti, yo taw hara ko jawdi laaɓundi daggi. Sabu, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Allah ko laaɓuɗo pos, o jaɓataa kadi sinaa ko laaɓi. Few, si jilli, haray o faalaaka. O faalaaka ko luuɓi kon, ko laaɓi kon o faalaa. Ɗon go'o. Ɗiɗi, yo taw hara ko fii makko kanko Allah petti waɗirɗaa. Sa bakindirii fii Allah, awa e fii kadi yo teddungal heɓo. Fii Allah e fii, awa, yo wi'e alhajji en, hajja en, machallah. Ɗo hajja en, si ɓen, si on anndaa ɓe hajjoyi, yo waawi waɗde ɗo goɗɗum ɓe araali. Alhaji en hannde ɓee ɗoo ko ɓe waɗi woo, maa ko ɗum woo ko ɗum. Menen si goɗɗo yehi Makka arti, haray gasi. Tawi ko ɗum woni faandaare on tigi nden. Haray ndi njoddiɗaa o heɓaali ɓe. Miɗo hulani noon hajjiyankooɓe Gine en buy, buy, buy. Ka taw hara ɗum noon no jilli nder ton. Ko waɗi, ko wona e, ani gidi gidire ko wona waɗeede fii hajju kon, so a yii ka artugol, préparation ji e alhaaliiji, so a ene hulɓini haa ta taw hara woɓɓe goo, hara fii Allah on hay si no nder ton, kono fii goɗɗum goo kadi no nder ton. Hakkunde tiiragol fotooji bugo, waɗa ni, waɗa ni, ɗumanno. Awa ɗo haray meɗen Arafa ni, fewndo ɗo ni meɗen jaareɓe, meɗen nokku kaari. Hey, hino suudu Kaaba ɗo, wayni ɗo dari. Ay, ko kayru woni ɓaawo ɗo. No waɗi ni, mo ɓe no yeebi téléphone mum, no waɗa ni. No hulɓini koy. Wallahi, yiingo bonnay golle goɗɗo fes. Si naati, no wayi wa si a waɗi njuuri litre 2, a waɗi essence ɗon litre, a jillindiri. So a waɗi ka oto huɓɓata, so a waɗi ka ñiiri a ñaamata. Sakkitata ko hay ko. Shirku on, on tigi rento waggol shirku. Si wonaa ɗum, woɓɓe goo ko naati e sanction fii ta Allah jaɓan ɗum golle mum ɗen, so naata noon hajju mum. Wani no woodi piiji ɗi neɗɗo watta, Allah sanctiona mo, inna hannde kadi mi añii golle maa ɗe, mi faalaaka ɗo e nder balɗe 40. Kala ko waɗɗaa mi alaa haaju e mum. Fiw. Nden on tigi waɗi ɗum noon o fokkiti hajju. Enen ko balɗe 30 onon tan. Tawa e nder ɗon ɗen balɗe fof ko fewndo ka Allah sanctioni mo, Allah añi golle makko ɗen ɗon, haray marsaɗi. Mo yahi ndaara limoygol. Woni noon ko o ndaariroyi ɓen limooɓe ɗon, ko ceede ɓe piyata, kaa ko ramli ɓe toɓɓata, kaa ko qurra on ɓe gollidirta, Kaa ko lasitagol ko listikhara. Kaa ko kaamili on ɓe wi'ata ɓe ndaariray. No ɓe ndaariri woo, woni ɓe munni, woni ɓe ruggini, woni ɓe ɓanti. No ɓe gerdi woo, si ɓe wowli ko waɗoyta kon janngo maa faɗɗi janngo. Wonde kamɓe hiɓe anndi si ɗum ɗo waɗoy ko nii waɗiroyta. Si on tigi yahi ka ɓen ɗon ɓe wowlani mo goɗɗum, hay si o gomɗinaali koy, hay si o inni, "Ah, ɓee ɗo Ceerno Saydu Sow ɓe maa kam yaade kono mi anndaa si ɗum kono gasi. Mi alaa e waɗde ɗin sadakaaji ɗi ɓe inni." Alla jaɓantaa on tigi ko o rewi balɗe 40. Ɗum wonaa mi wowli, ɗum wonaa soro an wowli, wonaa karamoko an, ko Nelaaɗo maa kam. Jooni noon woɓɓe lima, ɓe inna, "He, on tigi yaa lima ndaara si mi artoyay." Ɓe yaha kam ka Ceerno Saydu Sow, ɓe limana ɓe. Ɓe inna, "Awa, i sattoyay kono, igal ɗo on artoy." Ah, on waɗay ɗum sadaka ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, on waɗay foññe miranji tati. Awa, on mbiron hara ko beɗi sañaaɗi ɗi. Noddon paykoy, jiwoy e goroy. Njeɗɗo, njeɗɗo. Awa, ɓe ñaama, hara ɓe luttinaali. So on lawƴii miranji ɗi, ndiyan ɗan hibbon ka cintan ɗon. Hein? Ceerno Saydu Sow ni ko waawi sifaade ɗum ɗon, ɓe waɗa, ma waɗa e gorooje oole. Yetta soojo, on faamaali hay huunde. Awa, sifa ɗum. Si on tigi waɗii ɗum ɗon non, o fokkiti hajju, o wiyata ɗo, "Labbayka Allahumma labbayka" ɗo, huunde ko nafata ma. O waɗi e nder ɗen balɗe 40 ɗon, kala ko nder makko, sarfan wala adla. Maanaa ko rewiri Alla jawdi makko, e ko rewiri Alla ɓanndu makko, ko rewiri konnguɗi e kuuɗe fof ko Alla alaa haaju. Alla dandu en ɗum ka. Naandema koy goɗɗo sikki ɗo onon ɗo ko karamokooɓe, e almaamiiɓe, e yimɓe koohooɓe moƴƴuɓe, sonnaaɓe jogiiɓe tawhiidi haa ɓay ɓe tippay tun tawhiidi on sinta, ko ɗum woni ɗo. Ko no woɓɓe goo no woodi waɗayɓe ɓay haray a waajoto naa fii wonɓe yeeso maa ɓen tun waajotoɗaa. Ko kala nanoyɗo konngol maa ngol, ko ɗum si ɗen wowla ɗum. Ngol konngol ngol Alhaji Lamarana Mombeya janngini on ɗo, "Labbayka Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Ngol ko kan no wi'e kalimatu tawhid. Wano anndiɗen la ilaha illa Allahu ko kalimatu tawhid. Ɗin ɗon konnguɗi ɗi maana majji on ko gooti. Honɗum ngol konngol firi? Labbayka. Mi nootike ma. An Allah. Labbayka Allahumma. An Allah. An Allah, mi arii, mi nootike ma. Fillitoɗaa, labbayka Allahumma labbayka. Mi nootike ma nootagol. Mi nootike ma nootagol. Mi nootike, mi nootike, mi nootike. La sharika lak. Alaa mo kafduɗaa. Innal hamda. Tabiti wonde yettoore nden fof, wan ni'mata, e neemaaji ɗin fof, laka, ko an tun jeyi. Wal mulk, laamu ngun fof kadi ko an jeyi. Tentini kadi ɗum wi la sharika lak, alaa mo kafduɗaa gol, an tun. Si neɗɗo no fillitaade ɗum ɗo, no qirritaade ɗum ɗo, o yiltoyo noon, o ɗaɓɓiroya goɗɗo ko tawata goɗɗo waawataa waɗde ɗum ko Alla tun. On tuma en ndaara, si tawi en laaɓondiri, haray nii so waɗata kaari en, nde ɓe arno, ko ɗo ɓe arno, nde men laaɓondirno ɗo, on yii, ɗum ɗo mi sikki on anndi fii maɓɓe ka. Eey, on anndi ɓe heɓuno huunde kaari, problème huunde kaari, saa'i goo ka. Wiya on haa ko ɓe mari kon fof lanni. Ko ɗo ɓe arno, ɗo ka jooɗiɗaa ɗon, ko ɗon ɓe jooɗino. Ko ɗon min waɗi ko wattee ko. A yii hannde. Waɗi shirk. On julɗo wo julɗo no foti anndugol taw ko honɗum woni shirk. Ɓay pellet, enen ɗo fof jannguɗo o muuti, mo janngaali muuti fof si lanndaama, enen shirku no moƴƴi? Honno o jaaboto? O ene moƴƴa ka. Kono so a lanndike mo ko honɗum woni shirku, kanko sikkay ko yawgol tawa sanamuuru had ƴuwanoodu ma rewano. O anndaa no woodi e konnguɗi ɗi wonɗen e wowlude fayda bimbi e kiikiiɗe ɗi koye shirku jeyaa. No woodi golleeji ɗi wonɗen e waɗde fayda bimbi e kiikiiɗe, hara shirku no e majji. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, mbiyen tori Allah yo Allah jaɓan en, o woɗɗintinna en kala ko watta haa hajju men ngun e dewe men ɗen ronke jaɓeede. Fahin, be men yiltitoo e organisation on. Sabu ɗum ɗon no heewi sonjude. On fayda dewe ɗen ko watte kon naa ko metti fii. Ko wuurdugol ngol no jeyaa e ko metti fii moƴƴi. Men tori on, men jeeja on, tamo rondo bagage njano yaadani. Saaku hun fanɗukun, fanɗukun. Ka a jogoto ka bugoɗaa kon teɓɓitoɗaa. Hara ko ɗum yaadaɗaa. Kala ko barminta, ko tufata, ma barmina, ko laɓi, ko pointe, ko meselal, ko pennitorko, ko kala ko njanndi, ko barminta ɗum, naa ya yooɓu. So a yooɓike ɗum ka aéroport ɗo, ko ɗo ɓe jaɓata. E torsooji en, wonaa waado, naa torso, ɗum ɗon fof taw naɓor. Ton no heen kin sikka en heɓay haaju e torso ton. Waado hoy ko kadi haray woodi ton, si ko soodoowo waadi wonde won nokkel ko ɓe okkay. Lekkere ɗen, docteur Sara ɓe yewtano, ɓe yewtoya ɗo, docteur men ɓen, ɓe yaadeten e mum ɓen, ɓe sifanoyto en ɗo no woodi jogiiɓe nawnaaje tatagiije, tension en, diabète en, cholestérol en, e arthrose en, ko wayi tawa noon, no jogii lekkeele ƴetteteeɗe permanemment, ɗen ɗon on tigi naɓoray ɗe. Ɗen ɗon ɓe salataako ɗe naata. Wano goro, no woodi woɓɓe goo ɓe ƴakka e goro. Naɓorgol ngol wonde ɓe jaɓa naata, wonde ɓe saloo. Kono si ɓe jaɓaali naata, ɗum ɗon haɗataa on tigi kañum naata. Ko woni ɓe jaɓay ɗum ɗon ɓe bugoo ɗa, e naam feƴƴi. Awa, ko woni ɓe jaɓataa naata ko piihoy yette so ɓen. Wano talkoy en, piɓoy en, teebenhoy e baakanhoy, ɗum ɗon dey, si ɓe yii tun ɓe jaɓataa naata. E ko bonnata haqqille kon, enen en alaa haaju e ɗum, enen anndi. Goɗɗo fokkita Makka ɗo tawa ko dorogo o yaari enen o yooɓi. Kono no woodi profitooɓe ɗo, banndi ko ɗo noon ɓe mooɓata dorogu, ɓe ɗumanno. Ko ɓay masinji ɗi, masinji ɗin ɗi détectay, ɗi yiitay. Haray woɓɓe ka centre islamique ɗo, haray ɓe yeeya toon ko taba taba, ɓe yeeya ɗi datti, ɓe yeeya piihoy ko hajjankoɓe huutorta kon. Ko ɓuri ɗuuɗde kon no toon, ko ɓuri moƴƴude kon, ɓuri ɗuuɗde kon no toon. Wonande enen worɓe, datti ko dattotee kon, ceinture ji ɗin. E wudere nde wanaare nde, hay sa soodaali ɗum ɗo. Tanaa to e ɗum suudu. A heɓoyay ko ɓuri moƴƴude ɗum. No gasa kadi hara ko prix ɓurɗo moƴƴude. Ɗum ɗon wonta maa ko soodu ɗum ɗon fes. Sonnaaɓe ɓen, si wonaano sonnaaɓe buumiiɓe ɓen, e woɓɓe goo tiggiiɓe, luttuɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe sooday ɗo bagiiji daneeji. Ɓe nayi, naɓe ɗum ɗo, ɗii ɗo conci hajjirtee. Sonnaajo alaa concol wi'aangol si mo hajjude ko ngol ɗo o ɓornotoo. Tawa no toɗɗaa, ko danewol, alaa ton. Ko ɗii conci mon ɗi ɓorni ɗon ɗo, no ɓornon ɗon ɗo ni, ko ni hajjiroyton. Si ko sonnaajo buumiiɗo waɗɗo jilbaab, ko ɗum ɗon o hajjirta. Ko tiggiiɗo, yuɗiniina, ko ɗum o hajjirta. Ko tiggiiɗo tigga bugo, bugito, ko ɗum. Ko tiggiiɗo point mort, ko ɗum o hajjirta. Na ella alaa Taw naate soodugol ɗin conci daneeji. Puisque ko heewi kon, ko ɓe wattani la kon, ɗin conci daneeji ko ɓe ño'ata, haray go'o no faaɗi, ɗi ɗewɗi. Ko pedikaande ɓe ño'ata, haray fayda ɗi surra. Ta on naatu e ɗum ɗon few, terte ɗum ɗon fes. Sonnaajo ko ko faalaa wo, o ɓornoto, yo taw tun hara ɗin conci ɗon no surri mo. Sonnaaɓe buumiiɓe ɓen e hewtoyay kamɓe, haray si hewtoyii ka hormingol, wonaa yo ɓe haɓɓu niqaabu on ka yeeso, naa yo ɓe ittu de yeeso ngon kadi, ƴette so ɓe ndaara. Kono ko tigga e ɓaleho ɓe watta, haray ɓe cippinay koye ɗum ni ka yeeso, haray koye nota haɓɓa, kono no wirni. Haray ɗon ɗon, ko ɗum ɗon haray men tori on. Fii organisation men wuurdugol ngol, men yewti on ɓeyden muñal. Annden gooto e men kala ka o waalotoo ɗo, place makko on ka avion, place makko on ka kaaruuje, no réserva, no woodi ko pellet. Yaata haa tawa, awa, atti ɓen ɓe ƴetti fow, aroya tawa alaa ka waaloɗaa, a alaa dankul, ma a alaa place ka kaaruwa, ma a alaa place ka avion, e hoore ko honno groupe yahata. Ɗum haa ton jinaa hiɗen e fomondira, ma, kono haray piiji ɗi no metti fii. Mi tañini ko onon ɗon fof ɓuri welde fii e ɓe men fuɗɗi yaadude e muɗum ɗowtugol hajjiyankooɓe ɓen, ko onon ɗon ɓuri moƴƴude jikku, si Allah jaɓi. Haray kaydi hoy ko jonnete ɗon koy mi fillito kadi fahin. Ɓaawi meɗen tampude e ɗum ɗon moƴƴi. Wonaa yo on tigi welsindo ɗum majja. Badjiji ɗin, ɓe holloyay on wonde si a keppi tun e ɓiƴooji goo ka wanngagol, si ɓe ñoƴƴi wonde kun taƴay kun yana. A ƴettay kun fiɓa, ɓe hollay on ko no kun fiɓirtee, hara ɗon Allah dandu tan. Ɓe naara ko goɗɗo waɗi siizo taƴi, a yedda e mo. Ko yimɓe non hiɓe hayka koye moƴƴe mo. E kun ɗon le kun badji hun, kun jonnete ɗon ɗo, ko kun représente passeport mon, ko ɗum ɗon holli ko on, ko Lagine iwruɗo. Kun ɗon police si lanndima a waɗi, ɓe anndi ko Lagine iwruɗo. Ɓe jonnoya on gokkun badge gokkun ton kadi ko wiyetee ko Nusuk. Ko kun ɗon autorisé on yo hajju, yo yahu Mina e Arafa e Muzdalifa. Kun ɗon ɓe, si ɓe waɗani machine ji maɓɓe, si ɓe waɗi ni hay si ko téléphone maɓɓe waɗi tak, ɓe yaltay ɗon kala fiima on fow, renseignement ji ɗin fof haray yaltay. Ɓe annday an on, wona a clandestin arɗa, wona a wonɗo e moltaade hajja, ko a wonɗo e hajjude officiellement. Ɗin ɗon kadi naa yo on tigi hay ko few, ko hay ɗum non woɓɓe hay kay. Carte hôtel on, kay on tigi cippiiɗo. Bracelet mum ɓe waɗana on tigi ɗo bracelet mum ɗo. Kun ɗon kadi naa yo on tigi hay ko kun fes, naa yo ittu. A wonda e makko, sa loota e makko. Kun ɗon, a wonda e makko haa hajju gasa. Bi maana ko kaydi ko tigi jonnaama, si naara men yeeti on, a ɗum ɗo en alaa haaje mum hannde kadi. Ko yaa jogo, ko yaa yaltude e muɗum, naatida e muɗum, waaloda e muɗum, immoda e muɗum. Bonnugol ndiyan ɗan, ɗum ɗon haray naa en waɗ ɗum few. Ko yo on tigi huutor bel haaju mum on, so o gayni, o ferma ndiyan ɗan haa moƴƴa. Ko taweten toon kon piiji ɗin wonaa en bonnu. Wonaa dande ɗen, wonaa chambre ji ɗin, wonaa miroir ji ɗen, wonaa piiji ɗin fof. Haray ko yen eto hara ɗum ɗon bonaali hay fus. Parce que kala ko bonna, gasa ko e hoore agence on ko ɗon wona e rewtineede. Ko haray ko en wattan fondo muraadu moƴƴuru ngon senngo ɗon. Mbuuɗi ko on tigi jogii kon, ko yo on tigi jogodi haa sattake. Mi yettike on ɗo, mo yettike haa jooɗo mo lanni. O sikka e julɗo alaa Makka koy. Wonde ko honno yimɓe ɓen haykirta mbuuɗi mum ɗin, Lootagol, ka lootagol wano Mina, maa ɗum Arafa. So on tigi naati ka hurgo hoy, no waɗi ka ndiyan ɗan, ɗum anndu no waɗi ton ɓaawo ton, ka on tigi wenga piihoy. No waɗi ka dambugal, ka baafal, ka on tigi wenga piihoy. Jooni non wonde on tigi na wengira ɓaawo mum. Ƴetta conci ɗin, wenga ɓaawo, inna jooni si datto ngo, si mi wengi ngo ka baafal ɗon, ngol junnitoro ngo wa senngo to, no waawi yetto sojo a ton ɗum, saalora ngol ɗon yaha. Jooni mi waɗi ngol ɓaawo ga. Mi wengira ngol ɓaawo ga, ƴetta conci ɗin, mi wenga ɗi ka hoore baafal. Mi looto haa mi gayna. Mi ƴetta conci ɗin ɗo, mi ɓorno to mutta baafal ngal mi yalta. Anndi ɗum ano ɓaawo am mi yeeji. Mi yeeji dattol ngol ton. Jooni yimɓe no dari, no habbii. Mi yalta tun goɗɗo naata. Allah waɗi ɗum ko yetto sojo naata ɗon jooni. O yiyay dattol ngol tun, ko no woni waɗde. Jooni kanko woni hay o alaa ɗo tan. O ƴetti dattol ngol o ɓilkita ga. O yedda watta e ley conci on manno o yalta. Ɗum gasa mi yahoya toon ka mi yahi ka tanti mi ɗon on, dattol an ngol. Mi doga mi ara wonde haa mi anndita ko ɓay a tawa e baafe 11 no arde ni. Si mi mantonoki numéro o, mi annda ko to, mi ana ko to, ay nan dattol an. Ehe, ko on woni, qu'est-ce qu'il y a? Gasa, mi tawa ko goɗɗo ko, hara na wolo haala ka mi wolta ko woni to. Ɓe ƴetti lan mbuuɗi ɗi. Jooni noon, si mi aray ɗo min ni, Alhaji Lamrana ko onon woni guide ɓe amen ɓen aray, ko 1000 dollars wonnoo toon. Ɗi fof ɗi yehi, aray wallee lan. Ɓe nayi, nodde nani siɓɓe mon ɓen ɓe addana on mbuuɗi. Menen ɗo, menen ko yo min jonne mbuuɗi, wonaa min jonnu mbuuɗi. Ɗon ko wattango yila muraadu moƴƴu. Ka wangagol, ɗon tigi eto haray mo haɓɓiti haa satti key. Enen worɓe ɓen, haray ceinture ji no toon, hiɗi waɗi jiifaaji. On tigi soora ɗin ceinture ji ɓukka ka jiifaaji toon haa moƴƴa ferma. Waɗa fermeture, ferma haa moƴƴa. So no hara mo memi to ndaara, est-ce que ƴette so ɓen hawraali e ɗum? An, ko honɗum faalaa wiide? Mbuuɗi maa ɗin ko an woni responsable. Donc, maa ɗum kadi, ɗo e men wiide wallin kun ɗo yaha. Ko an lannditortee kun. Woɓɓe aray hay ka aéroport ɗo, ɓe accay ɗon ko may, ka avion, ɓe acca ɗon ka ɓe jooɗo, ɓe nanga maɓɓe yaha. Woɓɓe ƴawoya ɓe, honto ɗon kon, mi acci ka ɓe jooɗi ɗo. O kiiɗi jooni ƴettantaama dongal ngal, ronantaama dongal ngal de. Si kippoyaama, si tawii wonii ko donku kun no njanɗi ɗo, ka aéroport ɗo, ɓe jaɓay kun, ɓe jaɓataa naatda e makko ka nder avion. Ɓe jaɓay kun, ɓe koola ticket, sticker e makko, ɓe jonne ɗum, e ɗum ko anndinta wonde ko an jeyi kun. Ɓe nawa kun ka ley, nder avion ka dole ɗe wonata. So en cippoyike, en yahay ka tapis roulant, ɗon men wallata haa hetta kun. Ƴetta donku maa kun jogoɗaa kun. A cippoyike ka aéroport. Si a naatuno e ɗon kun ka nder avion, ko an jogotoo kun, a anndi ko honto watta kun dow ton. Si fokkitaama cippegol, ko yaa yowtu kun kadi jogoɗaa, cippoɗaa e makkun ka avion, naadaa e makkun ka aéroport. Waɗen visa ka, cachet ka police, ɓen feƴƴen. Yahen ka fowtetee ɗon, fowtoɗen haa kaarje ɗen woni prêt. Si en arii non ka kaarje, min wi'a, awa, onon ƴawooɓe ngal kaarwal ɗo, donc e mon koy ko ɗo wallinee koy ɗo, no woodi ƴettooɓe koy naada ka kaarwal ley. Si en hewtoyii ka hôtel, ɓe cippinay kadi dolle ɗen fof, ɓe wallina ɗe, ɓe ardindira ɗe ni ka réception. Ko yaa ar ɗon kadi haa yi'a saaku maa kun ƴettaa kun. Woɓɓe feƴƴay tun, yaha ƴawoya ka chambre mum weera. Mi yaali ɗon kun an kun. Ɓe jaɓuno kun ka kaarwal to. Ay, ɓe jaɓuno kun ton, kono ɓe adduno kun, ɓe wallino ley ɗon. Ɗum hara kon ti watta ila, aray haa yi'a ɗon kuma ko ƴettaa kun yaada e mum. Ka artogol kadi ko même chose, sen artude, dongal maa ngal, tigi on dongal maa ngal, ko an je, ko an landitorte ngal. Haa inne walli ngal ɗo. Si innama wallingal ɗo yahu, ɗon gasi haray wiiɓe yo wallingal ɓe ƴetti responsabilité. En faamodire ɗum ɗo? Eyo. Jooni, no metti fiite ɗen, si tawi wayi no wa'unoo noon ko woowi feccude, no gasa noon hikka mi tañini changement seeɗa waɗa. Susi ka woni seeɗa, ko Mina. Ɗum no naani. Gineeɓe ɓen fof. Susi on honto woni? Ka wonetee ɗon no faaɗi. Hurgooji ɗin no fanɗi. No waawi daroɗaa ɗo, habboɗaa ran ɗo haa fayda ka guduro mo woni to. Ɗa woni ɓaawo yimɓe. Sa ari a tawi yimɓe ɓen no habbi. E ko hurgo on ɗo ko bee daroɗaa ɓaawo sakkitiiɗo arde on. Na ya tatto ɓe na, na, naatoy. Hurgo on bee haray no woodi ran dariiɗo. Ɓeeɗa kadi yaha ka tawɗaa no ɓuri fanɗude yimɓe, o daroɗaa. Fewndo wakutuuji ɗin, ko moƴƴi hara si a loototo, na fewndo yaaɗa lootagol. Ɓayra yimɓe no ɗuuɗi. Woɓɓe ko ɗum noon wona yaata looto ceppe ceppe no yimɓe daro a honka ba fangal sonka yenna. Ke yimɓe no maapi faala yaade ka hurgo, aya woni e lootagol. Donc, ɗon ko be muññodiren, on tigi wakkilo, on ndaara, si ko faala lootaade, o acca wona jemma fewndo kay yimɓe ɗaani ɗon, woni geeƴe juulaama hirtaama, yimɓe waalike, ɗon a taway, no henti, yaha lootoɗaa ɗon, ma tumbere ñalawma. Ka waaletee ɗon, ɓiƴo no woodi, moƴƴi, ko beru guuturu, ngokku tun, ko ɗum waɗi si en iwde Makka yaha Mina, na yana ɓor donga. Ko men ɓeydoyay tentinde ɗum no yeeso, Alhaji Almarana ɓe yetto en ko honno gerten ɗum. Ka raɓɓiɗi ɗon, ko golle jama wonde nge gollude. Na an tun ya, sorto waɗa faale ma on. Sa waɗi an tun faale ma on, luutodiri e faale jama on, imma lorruɗa ma ɗum lorra jama on. Si on tigi ari majjugol, no waawi on tigi majjagol, no waawi si yahi wangagol, woɓɓe goo fuuto, jokkoya ma vague naɓa on tigi, mollooɗe yimɓe ɓen, senira on tigi e jama on, o yaha o ronka yiɗde jama on few. Ko ya jokku ha liman hoore ma kadi ha timmina laabi jeɗɗi. Haray koye linto e boɗo he koye men jonata, meɗen dari, meɗen hayla koye ni. Ka haynoɗa goɗɗo no hayla ko wo anndu ko gidjo, yahu ɗon, haray ko enen. Si woni a ronki yiɗude few, an jokku timmina wangango ma ngon. Sa gayni, si ko yahugo Safa e Marwa, yaha Safa e Marwa, gayna few. Wota yaltu wi'a a yaha ɗaɓɓitoya, wontu ka juulirde. Si ɓe ngari ɗaɓɓutugol, mais hiitugol ma ka juulirde ɓuri weeɓude si a wi a yalti no gasa. Yaltira dambugal hara naataɗen ka naatirɗa. Jooni ko ɗo enen wonirɗen, a naatiri ɗo, a ari wangama ɗo, wangama ɗo, a majjondiri ɗum, a wi a yaltu. Ɗo no yalta, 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 a yalti. A yaltiroyi ɗo. Yo enen ko ga wonirɗen, an a yaltiroyi ga. A welata yiitude. So a majjondiri e yimɓe tun ka nder juulirde, ma yaltugol ka juulirde, a yalti, a jiɓike, "Ko ɗo mi naatirno, kana ɗo mi naatirno?" Yilto ka juulirde. No gasa waktu arowo ɗon on, goɗɗo e ɗimmooɓe ma ɓe aroya jon, hay sinaa men jiɗuɓe ɓe. Yiya on tigi tun, ene an ka juulnoɗa fana ara, walla mi juulɗo fana mi yaltuɗo mi annditaali. So mi tawi mi artu mi habbo alansara on kam. Onon taw kanko e mo anndi. Ko majjinta yimɓe ɓen piiji goo, kay naatugol wonde, taway ngal ɗo no fof no naatude. Si a aro yaltiroygol ɗon, police ɓen tawa ɓe baarino. Tawa jooni ko gaa yaltirta ma, ko gaa yaltirta. Yaltiraaka, a naatiraama majja. Na ɗo, min kam mi naatirno ɗon hari, ampoule ji no ɗo hari, plaque wal no ɗo, mi yaali. No jeyaa e ko majjinta yimɓe ɓe moƴƴi, puisque ɓe baara. Tawa jooni ɓe, ka, sa, ɓe yi jooni ka yimɓe woni naatude ɗon, si woɓɓe yalto, ɓen kadi yaltude ɗon, ɓe confronti, moƴƴata, buɓɓondiral ngal ɗum watta ɓiyyo haa woɓɓe goo maaya. Ko ɗum woni ɓe canalisay, ɓe ne jooni yaltoɓe yo yaltir ga, naatoɓe ara naatira ɗo. Donc, aɗa fof e muɗum, si a majji ɗum, yiltito ka juulirde. Si woni ko yaasi, a woni haa a woɗɗoyke, a ronki anndude. Si a jogii karton kun, hollu kun yimɓe ɓen. Gasa ɓe waawataa pulaar, ko sa waɗi nii tun karton kun a waɗi nii. Ɓe ndaara tun, gasa ɓe holle. Ma numéro ji no toon, ɓe nodda menen guideɓe ɓen, ma ɗum on ɓe watta on tigi taxi. Wano sonnaaɓe ɓen, jindoygol toon, ƴetta otooje, yahugol e marché ji, ɓe wattana ila moƴƴi. Taxi officiel ɗon ka windi taxi ujura. Ko ɗen ɗon si ɓe ƴettay. Moƴƴi haa na sonnaajo gooto ɗum ƴetti taxi. Men ɓeydan yewtu ɗum ɗon seeɗa. Nden, sonnaajo on ɗum ƴetti, woɓɓe haray toon clandestin, jogiiɓe otooje luxe, naa ɗe taxi few, ɓe inna ga, "Taal, taal, hajja, hajja, hajja ar." Hajja ƴawi ɗon. Gasa jeeyitetaake fes. Haray ko wattan ko fondo ɓuraako moƴƴuru. Inchallah en yewtay Madina tigi, tigi, tigi. Ko woneten kon sikko balɗe tati ka. Balɗe tati sus. En wiino ɗum ɗon na ella. No moƴƴani en. Ɓay Madina noon sa diwli waktu gooto, ka julde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no ɓuri waktuuji wulurde juulɗa nokku tawi na Makka na Baytul Maqdis. Kono si ko Makka, ko jelu? Ko jelu heɓata? Guluuji 100. Jooni noon, wonugol ka heɓata wuluure, e wonugol ka heɓata guluuji 100, ɗon ɗum ɓuri moƴƴude. Ete, hajju mum ko Makka. Madina ko juuragol, juuragol juulde Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, e juuragol belɗen Baqiya, juuragol yamɓe shahidi ɓen Uhud, e yaagol Masjidi Quba, juula ɗum darɗi. Tan ko ɗum won, waawde men ñalla gooto. Ko ɗum waɗi, min ko Madina mi janngi. Min noon duuɓi 16 e lebbi 3. Période ko mi janngata. Kono mi motto ɗo mi yaha umra, mi hewta Madina, on nde ɓuri. Ko rowan tun e hikka, mi ay, tawi billet on, sooda bala billet ɓe, ɓe rewnoyi, tawi ko Madina mi kipporta, noon si mi yaha Makka. Si naa ɗum min, ko mi yahi soodani on billet. Makka ko Jidda, ko Conakry, Dubai, Jidda, Jidda, Dubai, Conakry. Maa si ko Éthiopie mi rewi, maa si ko Turquie. Yahata Madina ɗo. Mi yahata Madina. Makka accanan Makka ɗo. Mi alaa e accude guluuji 100, mi yahano umru. Si mi yahay, wonde si mi yahay, mi yimoto journée gooto, ñallal gootal, mi ƴetta, min mi juula subaka, mi ƴetta oto, mi yaha. Mi yaha mi waɗa ziyaraaji ɗin, mi yaha Uhud, mi yaha Quba, mi hewta, mi wona 15 heures, mi ƴetta kadi oto mi arta Makka. Lanni. Idan ko balɗe tati wonten ɗon, inchallahu. Ko ɗii ɗoo nokkuuji yaheten ziyaara mum. Yewti on, en ƴettoyay toon oto, car, ɓay Uhud no woɗɗi, Quba no woɗɗi, seppataako. On noon ɗen kaarje ko jinndinoyten nder Madina, maa nder Makka, ɗum yoɓaaka goy, ɗum ɗon ko enen yoɓanoto hoore en meɗen, si tawi en heɓaali waɗanooɓe en fii Allah. Wonde lekkol ɓen no négociya toon e association ji no toon waɗooɓe fii Allah. Ɓe addana en kaarje, hara ko alibarka tun. Guinéen jo ko welata Guinéen jo, alibarka. Wela Guinéen jo moƴƴi. E fayda ko yiɗa no laba ala Guinée ɗo anndu ko alibarka. Arde ko honto rewi, woni alibarka sifa. Kono si ɗum waɗaali ko yen luwoy, kono naa ko satti kadi. Ko riyal 15, 20 ko ɗuuɗi on. Ɗum ko yonata hay 100 000 francs. Wiye. Yahoyen, en kaarje ɗen ƴetta en, yahen si ko Uhudi fuɗɗorɗen, si ko Quba fuɗɗorɗen. En tout cas, e nder leere jowi, jeego, hara en hewti ka suudu, inchallah. Programme ɗi ko ƴettoytee ko fii yaadu ndu, wonaa si innaama bimbi en daway waɗugol ziyaaraaji. Wonaa yo on tigi wonoy ka juulirde ton, o jooɗo ton e janngol Qur'aan, maa e jantagol innde Alla ton, maa waɗugol ton goɗɗum goo, maa rewa ka marché. Si on tigi o araali fewndo leere ka men wi'i kaaruwal ngal aranay en ɗon, o luttiti, men kaaruwal ngal arii, wonɓe ɗon men ƴettii ɓe, men naɓi. On tigi ari, min mi tawanoo ka mi yahaano, kanko na yahan naɓata hoore makko. Mi naɓata on tigi de. Ko non kadi Makka, ɓay en hewtay law, woɓɓe goo ɓe insistay fii kala min mi yaha sens muɗum few. Ɓe insista ɓe inna jooni mahen Arafa e Muzdalifa e Mina taho, ado yimɓe jamaani ɗin aroygol ñande 8, ñande 9, 10, men yi'a. Meɗen faala yaade Gaar Hira e Gaar Thawr. Ay, hajjiyanko si gontinani, ɓee to kamɓe ɓe naɓi hajjiyankooɓe maɓɓe ɓen. O gasa si ɗon tino toon, enen, ono ɓe naɓi on, ɓe naɓi on Arafa. Ko ɓe naɓi on ka wahayu on jippinoo ɗon. Ɓena ɗo ɓe, docteur maɓɓe ɓe jaɓana. On waɗaali hay fuu. Haa ɓe waɗanaali on hay huunde. Menen ɓe naɓiino men toon. E, haray ko problème. Hara ɗum seeɗu fira hay fus. Kono men tan ko men obligé, ɓay yimɓe woni jooni ko yeetondirte, information ji ɗin ko jonndirte ɗi hakkunde agence ji. Ye, menen ɓe naɓuno men nokku kaari. Ɓe mantoɗen, menen kadi ɓe naɓuno, menen mi yaano toon. Men waɗi ɗum ɗo, men ƴawiɗa, men jipporiɗa, men mowliɗa, men mettiɗa, men tottiɗa. Ɗum si on tigi yahay, on tigi yoɓana e hoore. On kadi eɗen waawi négocier e bisje, ɓe naɓa en, ɓe holla en, ƴawata toon tilfere yangi ko woni e pelle ɗen, a ndaaroyay, so a haynike goɗɗo dow, a sikkay ko lincun liila, a sikkay ko bunu hottol. Ƴawata toon de men. Men wiyay noon, awa ko ɗo wahayu on ko ɗo jippino, ma ndaaren ko ɗo ɓe suuɗino, ɗo woni Gaar Thawr. Ya Arafa ino Jabalu Rahma. Muzdalifa hino ko ɗo, sen aroy ko ɗo waalete. Mina no holla ko ɗo jamaraaje no ko ɗo bugoytore hino kadi kanji woni, ko ni kanji Ali jiila. Kono na ɗum, ko toon hajjoyte, yiya, o yiya. Kono yimɓe no hawji. Ɗum ɗon, ko yowndire fof ko haray, ko ɗum woni ko, inchallah, waɗoyte. Noon no hajjirte noon, inchallahu, en yewtay ɗum e toolannde men heerde ɗo nden, inchallah. Hannde ɗo, mi jonta Alhaji Lamarana en, ɓe ɓeyda en fayin précisande fi organisation on, fi comportement on, honno wonirten toon tawa en tampinaali goɗɗo, goɗɗo tampinaali en. Tawa ko bewu tampere nde feere alaa, nde hajjiyankoojo heɓata nden, hara ko nden heɓuɗen, naa nde faggitan en hoore men. Anndi, no woodi tampereeji goo ko an faggitantoo ɗi hoore ma. Si tawii a jaɓaali yaadugol e ɓe wonduɗaa ɓe, a serindanike hoore ma, a yahi toon a majjoyi, a woni e ɗaɓɓutugol. Woɓɓe majjay balɗe ɗiɗi hara ɓe yiitaaka goy. Men yanngoo, men jolda, men ƴawra, men ɗum, tawa ko fii honɗum? Ɓe ɓe jokku yimɓe ni. Koy linco e boɗe ko men jonnoyta on ɗo. Koy ɗum kala yaltoowo meɗen jeeji mo, wota o yaltu o waɗaali ɗum ka daande makko. Gorko o, debbo o. Teniiji ɗin, e sa'aaji goo haray ɗi moƴƴi. En waaway ɗi waɗde, kono ɗen anndi si tawii ko fewndo ka on tigi horminii ɗon, o wattaa teni enen worɓe. O wattaa ko tosi ño'aali. Ko kun ɗon haray o watta, kun ɗon anndinta wonde oo ɗoo ko e groupe men on, on tigi jeyaa. No jogii nafoore, muraadu moƴƴuru, haray Ala Jamara no jogii ma. Jooni mi jonna Ala Jamara, no wooda ko ɓe ɓeydani mo seeɗa. Jazakumullahu khairan, si tawii no woodi lande, tawi dambugal lande seeɗa. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Hara le fon. O acca hakke, jooni en woodi ko ɓeydirten ɗo seeɗa. Jannge liste on, men ndaara si tawii